musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. So daniri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feeñay windere feñjay ɓatake bindaɗo mawbare sappo e tati siilo hitande ujunere nogas e jeegom ɓatake men fati koye carika rendo. Hande noon eɗen jogui koɗo tedduɗo. Alhamdulillah en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum. En juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha. En duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya. En jetti en jaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée diaspora o kala. Moni pabɗo woni min calminima, min juurimama, min ñaguimama duwa min duwanimama. Kala talata eɗen kewi nayade e yewtere men carika rendo. Hande no eɗen jogui koɗo ken taccuɓe maayo. Fulɓe mbi maayo wona keerol. Jaaɗen ha to gendi Mauritanie Nouakchott taw yen toon o gorko mo Allah rokki ceemdam to banggue ñootol mo nana toon dille mum e kala saaha ko on hande woni koɗo yewtere mon buuɗalirmede. So feri feeñi feñjay ɓatake on ɓatake jangge e windere nde kala. Alhamdulillah. Giɗo Allah tedduɗo koɗo Jayde Weltare TV min calminima, min juurimama, kadi min duwanimama, kadi min bismimama e nder haalirde ma nde ganduɗa nde gowɗa wowdema no feewi. Diɗɗal jaadiɗo e kala saaha, dusodirteɗo e kala saaha, kono kadi ceebɗo hande o gollinowo jangguinowo ko heewi e yonta beele mbawana koye mumen to banggue métier. On woni koɗo meɗen. Ɗum noon bisimilla maɗa koɗo tedduɗo calmina bandiraɓe garen e namde men e jewte meɗen. Mbaɗa andi hande a wulni ɓandude no fewi to banggue a yari kafe ɗe tigui. Min calminima, min calmini galle o foof. Bisimilla maɗa. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله رب العالمين. إن جتي الله إن جولينا راد الله صلى الله عليه وسلم سر عبد الله سار مسلم فيما نجوريما من أجل ماما الله مجري جود بلد مجد بطني. إن كلمني hettotoɓe nde ɗo yewtere fof hono yewtere buudal yurmede. En calmini weltare ɓiɓɓe fulɓe, en calmini weltare TV, en calmini kala siifowo nde ɗo yewtere e kuuɓal. Vraiment en beltima no fewi ha wona seeɗa e jeeyede e nde ɗo yewtere e bismede ngoɗo bismanko. Machallah, vraiment ko weltare no fewi. En jetti Allah, en juulenaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam
en downiɓe jinnaɓe men gorko e debbo vraiment ko weltare no feewi no feewi no feewi no feewi noon Seydi Sara a jarama yo Allah yok moƴƴere en juule Allah en juule annabi men tedduɗo sallllahu alayhi wa sallam en duwanima jinnaɓe men nene e baba kala a jarama koɗo Allah tedduɗo minen ɓuuri weltade bisimilla maɗa holi an to no mbiyeteɗa to jeeyeɗa e holi an. eyyi min mbiyetemi ko Amadou Mbaye babam wiyete ko Seydou Racine nenam wiyete ko Coumba Ousmane Kane jeeyami ko Dumga Rindiaw nenam noon kañum jeeya ko Tekane Wuro Ndiaye Kane tanam jibinde nenam o noon Bintama Kane kañum jeeya ko lycée Gorgol eyyi waɗimi haalde ɗum noon nde tawno lycée o ko kañum ɓurmi andude e Fuutaji fof nde tawno ko toon ɓurmi ɓoyde seeɗa jibinami ko Nouakchott en 1979 nde entami tan tanam Bintama kam noyimi ko lycée Gorgol to tanam goɗɗo ene wiye Hawwa Dieyla seɓe jimannomo ɓe mbiya Hawwa Dieyla Coumba Silla rewo maayo eyyi taniraɓe mbiɗo ɓe foof hande nana cuuɗe leppi leydi yo Allah yurmoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna amin ya eyyi ko wona ɗum ko caggal nde mbaɗɗen lycée duuɓi seeɗa artiren ɗo e Nouakchott tan ko nadde école inscrivade fotata wonde ko en 86 mi nanggani kam année o no feewi hedde 86 87 posten artude ɗo e nder la morgue Mauritanie woni Nouakchott eɓe nde gartuɗen ɗo kadi en nannama école kono haqqillo wonano kuccanɗo école o no feewi wonano kuccanɗo bindi ɗi kam kono dessin kam eɗen mbawno ɗum machallah dessin kam Allah ne waɗi ɗum e hoore nde nde tawno nawanno en tableau tan ko Arsata dessina janguinowo heewi noddudemi tan ko yomi ar mi dessinanaɓe ko wayno kartal Afrique en kartal Mauritanie en drapeau Mauritanie en appareil digestif en ɗeɗon gueɗe vraiment dessin kam machallah mboɗo wawno ɗum kono bindi ɗi kam vraiment mi wonano coftanɗo ɗum no feewi ko ɗum waɗini ha mi ɓooyani école o en dañi kam yaade ha collége kono collége o kam en janggani ɗum en keeɓi entrée en sixiéme o kam kono collége o kam taw déjà en découragé ma e jangde nde nde tawno haqqillo o huccano toon o heeɓi entrée sixiéme o naati jangde haqqillo o wonani e jangde tigui rigui kono kadi kala ko fate banggue dessinde ɗum kam mo wawi ko ɗon o hettina o woni Amadou Mbaye makkam Couture Mbaye mo nanna toon e kala saaha mo jungo mum ñotata yooɗa ɓornoɗa jooɗa so tawi ka gorko ñalla ƴamede guisbanagi muta Amadou Mbaye min beltanimama no feewi a innitima ɗo jeeyeɗa hakkude Dumga Rindiaw e lycée Gorgol kono kadi mbaɗɗa mangguma koye Nouakchott Amadou Mbaye ko saabi accuɗa école ko hakkille welani walla jaɓani e a namdima ko waɗi en uppude école o waɗani en woppude école o ni saabu haqqillo huccani e jangde nde ala wona ɗum waɗi en woppude école o waɗi en woppude école o tan ko yinnode wallude yummiraɗo o e nde tawno yummiraɗo ne tampuno no feewi e wurnude e gurdam ɓesgu ngu nenam ne tampuno hen no feewi no feewi no feewi jiimomi tan no way tampude hen ni jurmimomi hen pellinmi tan darade sara makko mi wallamo eyyi nde tawno mo yenno gueɗe kewɗe mo yenno darbuji en mo yenno guude kadi min nenam mi jibina tan taw mi nenam ne jogui machine ene ñoota mi jogino machine tokoso ɓalejo o ñotanno hen ko darbuji en omo ñoota hen wutteji rewɓe
omo ñoota heen gude en ridoji en e ɗeɗon geɗe. Eew kono wona ɗon e ɗon kam kuccumi e ñootol min ala. Ballatnumi nenam ngal ko wallude mo yeeyde ko wayno balba sigen bisaɓen ɗeɗon geɗe kam termusaji kam mi rondima ɗum ha hooram nde ɗesi wadde farde. Mi rondima ɗum no feewi. ɗum fof ko yinnode wallude nenam e nguura galle. ɗum waɗimi ɓeydade woppude école o. Eew caggal ɗum noon nenam heeɓi financement goto e société goto ne wiye IDM. kañum adi finance de nenam machine jarowo 350 ujunere woni machine 217 nouveau modèle. Eew finalement noon nenam udditi hen atelier damal galle amen ɗo Sokojim Liksar. nde udditi atelier o noon o heeɓi tailleur goto ne wiye Aliou Chérif Touré ne jeeya Jowol hande nana États-Unis Amérique ko woni jangguinen meccal ngal. Eew nden noon nde jiimi Aliou Chérif ene ñoota tan no ñootirta ni vraiment ɗum welimi no feewi no feewi haqqillam o hucci hen jimmi wawde ɗum kadi ko fimi Sara Aliou mboɗo janga e atelier nenam. Janngumi machallah mi ɓooyani jangde nde tawno haqqillam ne wonno hen no feewi nde tawno yidde jinmi ɗum nde yidde nde foltinimi kam hunde fof. Mi foftata ko jamma mi foftata ko ñalawma gommi tan koye jangde. Kadi hay réglage machine ko hen janngumi ɗum. Réglage machine mboɗo wawi wiide ko min janngini ɗum hooram nde tawno machine o joni so paani o nowama to réparateur mi ƴewat réparateur no waɗirta ni no waɗiri ni haw fewniti machine o minne mi ara mi bonnira machine o no bonnirno ni mi wadda hen mi waala hen ha weeta mboɗo eto beele machine o ne fewta mi waɗa noon ha machine o feewa. Finalement ko ɗon Allah rokkimi ñeeñal e reglude machine aji ha hande machallah ɗo en gonɗen ɗo ene saɗi wona wasanade Allah ene saɗi ɗo machine tan annimi ɗo réglage machine annimi woni machine fof noon machine aji ñotoji kay ene saɗi tan ɗo réglage mum tan annimi wona wasanade Allah noon vraiment ko dokke Allah moɗi kadi mboɗo yetti hen Allah no feewi. est ce que dokke Allah ɓuri jiiro wallahi Seydi Mbaye. Hey machallah eɗen jokka en laasima no feewi e jangde tayragal nde nde tawno e ɗum welno en no feewi no mbiɗen nane ni e ɗum welno en no feewi ha wona seeɗa no ñotirte ni kadi machallah mbattuɗen hakkille men no feewi e ɗum ɗo kadi ko pour neldude message e jangoɓe aroɓe lesɓe ko neldude message wonde kala ko mbattuɗa hakkille ma ha tigui rigui tan so Allah fotanma wawde ɗum tan a wawat wallahi kadi machallah jangde tayragal ngal eɗen mbattunen hakkille men no feewi ɗum waɗi jangguden ɗum ko lebbi 6 machallah taw en diggini en donaka noon e lebbi 6 ɗi tan lebbi 6 ɗi kam taw en diggini machallah jangguinde noon Aliou Chérif ene wuuri so hawre message uji ɗi on wawi settade ɗum jangguden ɗum ko lebbi 6 machallah mbattuɗen ñodde no ñotirta ni machallah mbattuɗen ñotirde noon kadi kanko e hoore makko ɗum waɗimo kawis kanko ceernamo ɗum waɗimo kawis no feewi wonde o ari tan wonde o accunoɗo ñootol o fuɗɗi ñootol tan o jippi ha janggoye mo arti o tawi mboɗo jokkiti ngol ha ngol laaɓi joni noon o wimi an kam yumma ko dañi tailleur goɗɗo walla bomi ala ko min jokkiti ngol tan o wone mosde
paami noon wonde o weltima. Ewa finalement o fuɗɗoto hunde tan o yaha o daldani mi jokkita ha laaɓa ha feewa no hannirta ni. machallah tawiragal ngal mi ɗiggini ɗum law law machallah. ɗum noon ko no mbiɗen nane ni ko message wonde e janngoɓe ɓe yo mbattu hakkillaji mabɓe no feewi no feewi no feewi no feewi e koɓe janggata ko. sa watti hakkille ma e ko janggata ko tan kadi sa yiini ɗum tan Allah newnanete ɗum. e min kam vraiment ko ɗon ndewmi. koɗo henna ndewɗa oɗo henna message ko ɓatake faade kala janngowo kala ɗo haqqille ma heedi mbawa. neɗɗo ala ko wawa heddoto ko ka rokkani haqqille ma addu wonama. eyyi caggal nde duwanami en 97 ceernamo ya woppitimi e machine o continue e atelier o emin golla mboɗo walla nenam emin golla ha jamanuji mbayli tawiragal ngal ɗesi februde seeɗa natti welde. ɗo tawiragal ngal natti welde ɗo noon mbimi nenam yo accu mi yaha mi uddotoya cabine téléphone. nenam udditinimi ɗo cabine téléphone ɗo e 5e woni to gonmi hande ɗo. ɗonne kadi ɗo e yeeso ma en garoy hen foof no yaari. guddinmi ɗo cabine téléphone gonmi hen gaccumi tawiragal ngal ma on duuɓi 3 e cabine téléphone o noon guddinmi ɗum koye hakkude atelier ji tawireɓe nde tawno rangé o yeeso e caggal foof ko tawireɓe gonnoɗo ne wonnoɗo ma won atelier ji nogas Moussa Dia en Samba Nene Sall en Samba Diako en Diop Mamadou Bocar en fof ɗon wonno Alassane Niass en Samba Ly en George en hewɓe gonnoɗo tawireɓe won heddiɓe ɗo ha joni ni kono woni hen kadi gummima ɗo. kono ko gondumi e mabɓe ko hewɓe hen ganda komi tailleur cikkata tan komi joom cabine téléphone ko téléphone am tan joguimi. hewɓe gandano komi tailleur kadi ha waɗi saaha goto tan tawiragal ngal kadi arte hakkillam dañmi place sara ɗon place goɗɗo guddinmi ɗon atelier tailleur. gartirmi ɗon machine aji ɗi moftunomi galle ɗi gartirmiɗi ɗon. ewa ko ɗon hankkandi nenam felliti ɗeftude atelier o tan o wi kam da ɓam waɗi hen ko jiɗɗa foof par ce que o yiyeyam yitere omo yi mboɗo yiɗi vraiment développade mboɗo yiɗi vraiment ɓeydade e yaarude yeeso. o yi ɗum o faami ɗum law o andi kadi mboɗo yiɗi jogade wellitare hooram tan o waɗanimi ɗum o wi kam da atelier o naw mi rokkima waɗi hen ko jiɗɗa foof. finalement ƴeftumi tayereɓe mboɗo wonde mumen ɗon mboɗo ñoota eɓe ñoota. hewɓe ko ɗon gandi wona cabine téléphone jogui wona cabine téléphone tan gandumi wona téléphone tan gandumi ndeke hay tawiragal ngal mboɗo andi. eyyi machallah min ko 217 ñotannomi machallah mboɗo waɗa hen kadi machallah ko waɗi fayida nde tawno no mbinomi nanni mboɗo yiɗi ɗum ko yidde. noon tan emin jaaha machine aji ne ɓeydo machallah emin jaaha machine aji ɗi ne ɓeydo kadi e gueɗe goɗɗe kadi min mbaɗanno hen woni ko wiyete ko prêt à porter. hayso pileneɓe garani min gonata koye ñodde ñooti amen tan emin ligga so sodoɓe gaari kawri hen cooda jaaha laabi mumen. eɗen jokka tabarakallah machallah ordinateur o machallah ne walli en e gueɗe kewɗe. ordinateur toppitiɗo jeeygo ene walli en e gueɗe kewɗe nde tawno ɗo mbaɗanɗa bindol mi yeeyi hande kaja walla mi yeeyi hande kaja foof ordinateur ne wawi moftandema ɗum kadi sa namdima ɗum namdal gotal tan ne wawi yaltinandema ko jeyɗa e lewru ndu walla ko jeyɗa e hitande nde foof ne wawi yaltinandema. ewa
oɗon ngal ɗon karallagal kesal noon min cuwa gaynude maîtrise ɗum tawde tawno min goni tan koye phase d'étude min cuwa gaynude maîtrise ɗum taw kono kam ko gueɗal kam banggal fayida kale kutortoɗo jeygu ene foti jogade ɗiɗon genre logiciel aji te tawno ene walla no fewi no fewi no fewi kadi hay saɗa waɗa inventaire ko bouton goto tan ñoƴƴata haalanma ko keddotoɗa ɗo ko stock mo joguiɗa foof haalanma automatiquement kadi mbattata hen tan ko limtade confirma taw vraiment stock mo haalanma ko ɗum heddi so haalnima sa tawi stock o ene lurondire ko ordinateur o haalanma ko tan firti won erreur aji baɗɗi gandanɗa hoorema taw won jeeguji ɗi ndewnaka e ordinateur o ko ɗum noon tan waɗata ɗum kono jeeguji fof so ndewnama e ordinateur o hokkatma ko stock normal mo keddoreɗa o kañum ko noon way dal en mbiyata juumata kono kañum ko noon way machallah en mbiyata juumata kono ko noon way nde tawno ko gandi hesir nanna e muɗum tawne tafa karale kese Amadou Mbaye Makam Couture Mbaye a jarama en jetti Allah en jetti kadi jinnaɗo debbo nde tawno tawɗa komo daari omo sirmini omo sali heege ɗomka kono kadi alhamdulillah anne kadi a hersani rondade bisaɓe en rondade gueɗe kewɗe ɗe yeewiya wonde gorko duttiɗa kadi natɗa o atelier jangguɗa e nder lebbi 6 ha mbawɗa ko Allah dusma ha jettiraɗo hen aduna ko pellital suka ko pellital wona hebde matla tan walla télévision walla téléphone mbiya ya dañ awa dañde abadan alay saago tampa mo tampani dañata aljanna Allah a tampanan mo keɓamo kono kadi aduna ma o a tampanat ɗum keɓa ɗum heewi ɗo jiiɗa neɗɗon daasa auto ji mawɗi ene welti adi o ko patron wallata kono taw an hoorema a wallani hoorema neɗɗo ko ma walla hoore mum ceerno Amadou Mbaye min ɗaccuma gooɓa bongal subaka seeɗa kafe gulɗe seeɗa min garta ma poftoɗa seeɗa mbiye kar machallah ko yoodi ala ndaranam mbiye kar machallah gollal so laaɓiye golle mane laafti ɗum tagi anduɓe ceedima golle maɗa e balle ma ɓiɓe affitnaɓe ceedima aɗa laaɓiɗe ɓe golle ma jarama Makam Couture ma Amadou mo Baba Saydou Racine Ba jarama Makam Couture Mbaye ko noon wi Yahya Ndiaye welatande wela ko yimata a jarama no fewi Allah yoɓe moƴƴere mo wona yeru bakkiji ɓeni weltini wemnani sammoɓe tan yo jibinani ɓuraɗo jibinani yalta ko yoodi ala daranam mbiye kar machallah ko yoodi ala daranam mbiye a jarama Yahya Ndiaye golle man jooɗi peewi eɗen garta e musidɗo men Amadou Mbaye Makam Couture Mbaye ko yooɗi ala e laranam Amadou Mbaye hande o heddoto komo yiyanimo kono mo nananimo ala ko golle kawniɗe joni waɗata to banggue ñootol kono kadi ɗum ɗo ko dokke Allah tan saabu ɗum ɗo henna ko hunde hawnide moni foof ko waliɗo heedi ɗo an ka wali ñootol alhamdulillah Amadou Mbaye caggal nde gartuɗen beele aɗa hutoro karalle kese walla ala eyyi e ngal ɗon namdal ngal namdiɗa beele eɗen kutoro karalle kese eɗen kutoro karalle kese kay nde tawno hande e jeeygu men prêt à porter mo mbatteno machallah nde tawno hitande foof
machallah ene ɓeydo hitande fof ene ɓeydo demande o ene ɓeydo par ce que so juldeji ɗi ngari ko wayno hakkude korka e taske en kala ko mbanneɗen e pré apporté nden eɗen mbaɗanno hedde wutteji nogas yaha ha laaɓa yi ha ɓooyi mbattuɗen wadde hedde wutteji 50 watti yaade ha laaɓa yi ha ɓooyi mbattuɗen wadde hedde wutteji temedere pawɗi yaha ha laaɓa machallah ne yaha tan ne ɓeydo ha mbattuɗen wadde hedde 300 wutte yaha ha laaɓa finalement actuellement tout dernièrement wa tabarakallah machallah e mbatti yettade ha 600 wutte Allahu akbar kadi machallah alay sago nanen hen karalle kese jeeygu joni en mbanni ɗum logiciel o fewni ɗum ko miñam goto nana France ne wiye Mamadou ko kañum fewnanimi logiciel jeeygu ngu joni waɗi koye étiquette aji wutte foof ɗakkete étiquette kadi waɗe saisi e nder ordinateur joni somin jeeya ko ordinateur o tan yeeyata par exemple so kala wutte kaldiɗa ha nandireɗa a scanat ɗum e ordinateur o reconnaisse oɗo wutte yeeyama o yeeya ko prix tel kadi ordinateur o mofta ɗum kadi ordinateur o joni sa namdima ɗum ne wawi haalandema no foti stock joguiɗa no foti wutteji joguiɗa e keddoroɗa e atelier o duuɗo lewru no foti wutteji jeyɗa walla oɗo ñalawma no foti wutteji jeyɗa sa yiɗi dañde a yaadade aduna sa yiɗi yontede a yaadade aduna woni yaadude aduna noon ko yaadude kala ko aduna addi jaada e muɗum woni kesamago ari a yaadi hen a yi a watti yeyde ko ɓuuri ko jeyanoɗa ko wadde hollum saabu a nanni karalagal ngal e karale kese ha watti yeynade e windere nde ɗum jeeyi sababu noon neɗɗo kala kada golla ƴeew yaadinde hen to aduna o yaadi ɗo wona hunde yuɓɓude wande fayida. Ahmadou Mbaye Makam Couture Mbaye holko addi Makam Couture o? a namdima ko addi Makam Couture o Makam no mbinomami nane ni atelier o wona min fuɗɗima o fuɗɗima ko nenam e nenam kadi nde fuɗɗi atelier o nde udditi atelier o nde o inniri atelier o ko taani ko Makam o ko tanum nenam ko jatam wonata eyyi woni Makam Bocar Dieyla on ko lycée eyyi on ko tanum nenam noon innirimo atelier o eyyi ɗum noon kam ko hakkude makko e nenam histoire o ko hakkude makko e nenam min nde garmi nde mi yiɗani waylude ɗum nde tawno kala ko weeli nenam ene welimi ɓe garmi nde min nene hayso mboɗo jogino inde wonde nde jimmi wadde hen mi waɗata ɗum fof saabu hormade nenam no ɓuri innirde tanum atelier o ni donc pellinmi tan accude ɗum kadi vraiment mi yiyani hen nimsa hay seeɗa wallahi mi yiyani hen nimsa kadi vraiment machallah kala hitande machallah eɗen jeeyi gueɗe ɗe ene ɓeydo machallah wona wasu wona wasanade Allah ko Allah wi fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis eyyi machallah hayso ene waɗi kam caɗele ene waɗi caɗele ɗo caɗele ngala ala ɗo caɗele ngala wodani eɗen jeeyi caɗele kono toujours ene essayat surmontude caɗele ɗe essayen kadi yarude yeeso essayen avance ko ɗum woni but men ɗum woni objectif men kadi jiɗɗen kadi ko ɗo haaɗa ɗo kadduɗen hen kala joktirde ɗum kadi walla kala keptude ɗum kadi yo jokkir golle ɗe no tawi eɗen jokkira ni vraiment koye ngol ɗon lawol tawmi nenam tottimi nde kadi machallah ko hen gonmi
minne kadi somi totti goɗɗo jimmi kadi vraiment ko jokkira golle ɗe no yiɗirani vraiment min kam ko noon jiɗirmi vraiment ko noon jiɗirmi. inniren tañiraɓe men, inniren tufɗe men, inniren halifa men, inniren dinguire men, inniren baaɗe men, inniren tenɗen inde kadi ɗe duumoɗe jokko. A jarama Makam Couture, saabu hande inde kewɗe ɗe nanata e jiiɗa haalde ɗe taw koye leyɗel tubakoɓe walla banggueji goɗɗi ko guila e tañiraɓe asli. Kadi fulɓe mbi kosam indu yimirawo ɓuuri aayo ɓuuri talkuru, saabu aaye ne rufa talkuru ne majje. kono min mbimi ɗiggande jinnaɗo ha keɓa barke ɓuuri kosam indu yimirawo. An ko ɗum joguiɗa, ɗiggande jinnaɗo ha keɓa barke, ɗoftoɗa yumma ɗoftoɗa bamma ha keɓa barke ɓuuri kosam endu yimirawo. Allahu akbar. Ahmadou Mbaye Makam Couture, a jarama. To banggue ñootol eɗen gandi hande karalla kese ne gari taw ko ordinateur ñootata mbiyete a naati hen walla a natani hen. a nandima kadi e karalle kese to batte ñootol ngol ɗum ɗonne kadi machallah en naati hen, Allah nanni en hen. Eɗen mbawi wiide ni ko ɗo woni ko jogorɗen sattude ɗum wonde alhamdulillahi rabbil alamin en dañi machine ñootowo, machine mbaɗa e mum programme tan ko ñootanma ko jiɗɗa ko, mbaɗa e makko programme tan ko ngol ɗo ñootol jinmi tan o gollanma ɗum. Machine o kañum wondi koye ordinateur mum. Programme o noon, machine o noon o ari o naati e wuuro ngo, en mbaɗimo commande o ari, kono o suwa montede taw en cuwa wattude hutorade mo. Mboɗen ndi ɗo e balɗe garoje tan inchallah min battu hutorade mo no hannirta ni so Allah jaɓi. Wonde ko hono fannu mo ñorteno tan o ñootata, kono kanko ɓuuri wonde précis, par ce que kanko ko dokkuɗamo fof o diwata o mankinta couleur e fof, kala ko dokkuɗamo e ñootol o diwata ɗum o mankinta ɗum, o waɗa tan ko no kollirɗamo ni. Ngal ɗon karallagal kesal kadi machallah Allah waɗani en ɗum. Eyi ɗum noon eɗen jettira ɗum Allah no fewi no fewi no fewi no fewi. Eɗen kumpita hen bandiraɓeɓe kadi wonde ngal ɗon karallagal kesal naati juuɗe men, alhamdulillahi rabbil alamin. ɗo eko ɓooyani ma en mbattu hutorade ɗum no hannirta ni, nde tawno yimɓeɓe kadi ne namdo ɗum. Saaha won aroɓe tan mbima mbaɗa jogui aɗa ñoota ordinateur, donc ala o heewi alhamdulillahi rabbil alamin. Joni min batti wiide eɗen ñoota ordinateur, kala gadduɗo ñootol mo yiɗi ko ñootanede ñootol ordinateur waɗane ñootol ordinateur inchallahu rabbi. Ɗum noon ko ɗon yarata. Allah jarama a jarama. ɗum woni yaadude kesam kesamagu jiɗɗo ñootol ordinateur ñootane, jiɗɗo ñootimen ganni ɗi ñootane. Amadou Mbaye Makam Couture Mbaye. Amadou Mbaye Makam Couture Mbaye, aɗa dekkora sernaɓe halifaɓe mawɓe ne ɓorno comcima taw koye dokkal. Aɗa dekkora gendi yankoɓe mawɓe ne ɓorno comcima taw koye dokkal. Aɗa dekkora nalankoɓe mawɓe hay nalankoɓe tokosɓe kala ene ɓorno comcima. Aɗa dekkora baɗono Sar Abdoulaye Sarr walla baɗono Haali Abouba walla ni Yahya Ndiaye cifte daari e goɗɗo kala ha Abdoulaye Zakaria an. Amadou Mbaye, oɗo décoration ko ñallata rokkirde comci ko, beele ɗum ko mbawka walla ko dañal walla ko holɗum? Namdima beele ko Makam Couture décorata ko rokkirata e wutteji ko, guiley nalankoɓe ha e seremɓe ha e gueɗe mbaɗe noon, ha ɓe gona nalankoɓe ɓe gona seremɓe ni, ha e yimɓe tan simple e miskineɓe foof, beele ko mbawka walla ala wona mbawka, mataw ko jeeɗu tan mbiyen, ko kala keɓɗoɗo jeeɗu mum nani hen ene yeeɗa. Machallah. Kala keɓɗoɗo ene yeeɗa, wonde nalanke mum walla wonde ceernajo mum walla wonde jahowo mum tan
sabu enen ɗo en dokkiri wutti hay miskino tan mo jiiɗen tan ne yaha mo wona nalanke mo wona haydara ene yaha haaju mum tan jiiɗen ɗum tan kandin ɗum tan e rokkude ɗum wutti daña ko juldi en mbaɗi ɗum makam Couture waɗi ɗum te ustani e atelier o haydara ustani gueɗe men haydara machallah sowona ko ɓeydi kadi kala nde dokkuɗen kadi eɗen jogo hen weltare kala nde dokkuɗen eɗen jogo hen weltare dokkal ustata wallahi kadi en kewani ko dokkaten ko wona ñaguede en ala ko gueɗu tan no mbiɗen nane ni ko gueɗu eyyi ne waɗi hen gueɗel gonguel noon wiyete ko marketing mi anda no ɗum wiyete pular saɗa andi no ɗum wiyete pular piranami ɗum ne waɗi gueɗel gonguel ko marketing wiyete saaha mboɗo yiya Baba Mal tan Baba Mal ko neɗɗo mawɗo ko visionnaire ko guite kewɗe kuccete mum ko projecteur uji kewɗi kuccete mum mi ara mi waɗa feere no dekkorimmi Baba Mal ewa ɗum ɗon kadi ko pour ɓeydude vision atelier o pour ɓeydude vision komin mbaɗata ko pour hollirde vraiment yimɓeɓe golle ɗe min gollotoɗe nde tawno no min joni par exemple no yimɓe dardatami ni eno dardata Elhadji Baba Mal ni wona gotum hande Baba Mal ko des millions de vie jogui million ngaji yimɓe kuccite mum ene jeeɓa ɗum ene daara ɗum ewa donc sa ƴefti wutti a ɓorni Baba Mal tan ma million ngaji yimɓe ji wutte ma o eyyi saaha kadi ko ɗum ɗon waɗata ɗum yidde lance des produits ma mo mbatta o ko ñeñal ma ngal mbatta ngal ko yidde hollirde ɗum yimɓeɓe ko ɗum ɗon woni ɗon eyyi Seydi Mbaye a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere ko an haali Baba Mal Dande Leñol a dekkori woɗɓe marketing ko hunde wande fayida marketing ko neɗɗo nanaɗo ndewna ɗum ko joguiɗa ko e mum ndewna ko joguiɗa ko e mum hunde ɓuura ƴellitade ko wayno Sar Abdoulaye Sar walla Haali Abba walla goɗɗo ko jiɗɗa ɓennina ko ndewna e muɗum dande mum ne yettoyo to dande ma yettoyotako yimɓeɓe nanda ɗum ɓe cohla ɗum ɓe gara e maɗa no comme genre wiide o ko neɗɗo keptinaɗo ndewnama ko waɗanma ɓanñino woni publicité kono marketing ne foti jogade konngol tan min to banggam mi alana ɗum firo tigui rigui tan kono mboɗa wiide kam ko yiyanam kolla neɗɗo tan beele yimɓeɓe jiyanma ko joguiɗa ko beele yimɓeɓe saabu so ɓornima yimɓeɓe o mo holti ɗum mo holti mo ñantimo Amadou Mbaye yimɓe foti ogona Amadou Mbaye makkam Couture Mbaye ko an haali Baba Mal a décori Baba Mal to leydi France aduna o kala yi welti e o décoration baɗɗo fayida won dese ɗe mbaɗɗa hen ha fooɗi yimɓeɓe beele a heɓani ɗum walla ɗum bette tan eyyi a namdima décoration men hakkude men e Elhadji Baba Mal to dowle France ɗum ɗon kadi wona mataw hawrit tan nde tawno voyage men France o wona concert Baba Mal o nowi en ala heeɓa noon ne cikka ko ɗum kono wona ɗum nowi en hawrit hen tan en saji noon billet men d'avion sababude yidde fottidde hen kono noon ko haaju goɗɗo joguinoɗen e dowle Europe ko haaju goɗɗo joguinoɗen toon gam yidde ɓeydoyde gande e yidde dañde humpito wongo ngo jiida e ngo joguiɗen ɗo ngo e yidde dañde kadi karalleje goɗɗe hay karallagal ngal mbimami ɗo wonde logiciel mo liggortoɗen e jeeygo hay on ko toon keɓɗen ɗum e ko toon keɓɗen ɗum ewa Baba Mal noon en pottide makko toon tan
nde pottiɗɗen e makko toon kadi wonani en occasion vraiment sabu wona toon gadden décorde mo en ɓooyi décorde mo hannde duuɓi en mbawi duuɓi 15 hannde eɗen décore Bamal kaldo kawruɗen e makko e sen eɗen décora mo en décorimo Aleg en décorimo Bogge en décorimo Ñaabina en décorimo e guri kewdal ɗo Nouakchott limotako ko décorɗen mo on décorden El Hadj Bamal ɗo e Nouakchott limotako ewa tout dernièrement en décorimo le 9 novembre 2024 en décorimo France ewa ɗum ɗon ne kadi an Sar Abdoulaye Sarr aɗa jeeya e fewjuɓe oɗon décoration aɗa jeeya e fewjuɓe ɗum ɓe nde tawno no ponmi waɗirde fof an sifni kam ko ni poɗɗa waɗirde laana ka ko ni poɗɗa waɗirde dessiné wutte o laana waɗirni machallah dañmi hen ideji kewɗi kadi ideji kadi machallah ko an rokkimi ɗum kadi mboɗo yettira ɗum Allah kadi vraiment e ko dustami ko e oɗon banggue mboɗo wima kadi Allah jarama kadi nde jaami toon nde kanko Baba Mal personnellement min kaldani min jewtidani min keɓani joddade kono vraiment mi santi e guite makko mi santi hen weltare no fewi mi santi hen weltare no fewi kadi kala nde décormomi mboɗo santi e guite makko weltare no fewi minne kadi vraiment mboɗo weltoro ɗum kadi ko yiddam e leñol ngol e foof nani hen yiddam e leñol ngol nani hen marketing jogade dañde vision kadi gandanda hoore ma e ko mbaɗanmi ko yo ɓeydo yarude yeeso yo aduna o foof yiɗum ɗum ɗonne kadi ne jeeya hen eyyi foof tan arde rendi ɗon eyyi ɗum noonne kadi yennim sani hen kadi machallah mboɗo andi sa weltini neɗɗo hono ma ƴefti ko mbaɗata ko a rokkirimo saabi Allah wonko ɓeydata ha heewi kadi vraiment kadi ɗum ɗon foof nani hen ɗum noon Allah jarama tan a jarama kadi vraiment kadi El Hadj Baba Mal mboɗo yettamo no fewi mboɗo yettamo no fewi mboɗo duwanomo kadi nde Allah jutnata balɗe makko moƴƴina battane makko tawno vraiment ko kanko joguiɗen wonande nowde leñol ngol yeeso gandanɗa hoorema ɗemgal men ngal to en miijonoki ɗemgal Pulaar ene haale foof machallah Baba Mal wulli ɗum ɗon vraiment kadi ɗum ɗon kadi ko yettere Allah mawde vraiment kadi wona Baba Mal tan décorɗen en décori hewɓe décori nde Coumba Dia en décori Abou Djouba en décori Yaya Ndiaye en e woɗɓe machallah en keewi ewa ɗum ɗon foof noon jeeɗu mabɓe nani hen plus kadi lance de vision produit o nani hen eyyi kadi vraiment eɗen jiiɗi kadi yimɓe ganda ɗum ɗon famdani neɗɗo kala ko waɗata a ƴewna ɗum a essato ƴewande ɗum vision kala ko mbaɗata a essayat ƴewande ɗum vision par ce que vision o nawrata ɗum yeeso eyyi ko yimɓe mbiyata publicité ko ɗum nawrata ɗum yeeso kadi min vraiment guila puɗɗimi wadde ɗum min nimsani vraiment kadi hay goto de hésite e wadde ɗum e lancade hen eyyi ɗum noon Allah jarama neɗɗo kala kene waɗa yo jogon ɗum yiyande kono kadi woto wi hunde tan aɗa waɗa tan yo hattima alay saago jañña mo riskata gagnata mo riskata dañata a riskat tan daña sa wi a riskata famda ko dañƴa so famɗi ko dañƴa noon so ɓooyi natta e feere ma sa natte e feere ma so ɓooyi gonta neɗɗo goɗɗo Amadou Mbaye Makam Couture joguiɗa ko atelier mawɗo aɗa jangguina hewɓe kadi so neɗɗo ari atelier ma tawata ɗon ko yimɓe hewɓe ne ñoota beele ɓen foof koɓe jangguinta tan walla ala wonɓe cuɓiɗa aɗa liggodo men walla ala so tawi jomin mbawi jahat ƴetta woɗɓe ɓe gollodiɗa ɗon holno wayi Amadou Mbaye eyyi ɗo ɗo namdiɗa beele ɓe gollodiranmi ɓe ko arɓe yam tan walla ko min jangguini ɗumen eyyi foof nani hen ne waɗi hen ko arɓe yam ne waɗi hen kadi komin jangguini ɗumen ko ɓuuri hewde ko noon ko min jangguini ɗumen
ɓuri heewde ko ɗo jangi ɗon duwana nde tawno min so mboɗo jangina jaafuɗon noon e miino nde tawno wiide min welani so mboɗo jangina almudo kewmi sodande ɗum ko machine tan mi jangina ɗum heen almuɓe ɓe jangginɓe heewɓe en ɓe mbawi settade ɗum heewɓe ɓe jangginɓe kadi woni heen ɗannima woni heen nanɗo ha joni gondeyam machallah machine aji ɗi ɗo wonno machine goto fa tabarakallah machallah ha hande eɗen jaare machine aji nogas machallah e nder atelier o mawni machallah eɗen jettira ɗum Allah no fewi no fewi no fewi ko ɓuri heewde eɓe gollitan ɓe noon ko ɓe jangginmi arɓe yam noon tan taw jangi ko banggueji goɗɗi kewani no fewi ko ɓuri hen heewde koko hedde ma won hedde joyen tan walla jeego men tayreɓe simple ɓe walla tailleur dawme goto kono ko heddi ko foof ko ɗo jangi heddi ko fof ko ɗo jangi ko ɗo dona nen donama kadi woni hen cuwa donede kadi ko tabarakallah machallah en e nder carriére men tayragal en jangguini heewɓe machallah mi ala limore nde kam kono mboɗo andi kam ɓe gabboyima hedde 50 pawɗo ɓe jangguinden ɓe doniɗen woni hen e mumen gudditi atelier ji nana jogui atelier ji mumen hande woɗɓe ɓe kadi ɗannima nana caggal leydi machallah eɗen jii hen kam vraiment gartam nde tawno ko ɗum développement contre chômage contre sukaɓe yahoɓe ne jangga délinquance walla ne jangga guyka walla ne jangga sorsortude e beddaji e ɗeɗon gueɗe vraiment komin mbaɗata ko teragal ngal ene dandi hen heewɓe machallah heewɓe kadi ne jiito hen koye mumen machallah Amadou Mbaye a ɓarni ken tolno e 50 almudo mo jangguinɗa tayragal ha wawi no mani woni hen ne golla ɗon woni hen ɗannima an ka kaɓatoɗo ɗanlede ndewani lawol ka kaɓatoɗo suka wonde booli waɗani haydara yo Allah wurne ko heewi Amadou Mbaye musidɓe tedduɓe yewtende woɗɗoyi kono eɗen gandima nde juut seeɗa kono ko noon Amadou Mbaye aɗa ñoota neɗɗo ma yiyani jokkodira e neɗɗo ne France walla Sénégal walla banggue goɗɗo nodduma téléphone wima ɗiɗi ya ñootan ɗum nelduma photo mum tan jiya tan photo ngo e nder photo he tan ƴettama misir ha laaɓa ten sa ñooti a gayni a neldimo photo makko net ɗum ka jangguɗ ɗum walla ala ko dokke Allah tan eyyi Allah jarama Seydi Sarr yo Allah yoɓ moƴƴere machallah ngal ɗo namdal mboɗo heewi ɗum namdede wonde so neɗɗo neldi kam natal mum tan mi fonda ɗum hen e wutti mum ha fote mum taw ɓurtani mankani eyyi mbiyen ko bawɗe Allah tan foof ko bawɗe Allah hay fofango ko jaasi fofango foof koye bawɗe Allah wallahi min hooram ni saaha e ɗum jakami ɗum waɗami kawis eyyi bon nde tawno ko à peu près tan gonanmi e wadde machallah hawra e jomum net kadi ne saɗi ɗo mbaɗanmi ɗum neɗɗo wiya manki ɗum walla ɓurti ɗum ne saɗi ne waɗa noon kono ne saɗi no fewi e hay ko ɓoyani ko en mbaddi ɗum e musidɗo goto ne wiye Amadou Guissé ko onon ni mbaddimi e makko an e Ghali Abouba mbaddimi e makko o woni ko France nde waɗi commande makko o neldimi tan ko natal makko machallah nde wutto o yettimo o wi wutto o mbami tan kono deftuɗo mesure makko ni te min meeɗa yidirde kadi machallah o waɗanimi kadi ko ɓurmi yidde waɗanede gandanɗa hoorema e ngal ɗo meccal ɓurmi yidde hen ko neɗɗo waɗa commande mum waɗa kalis mum feere mum adda bagi mum mi ñotana ɗum taw mi wona dokkude ɗum koko yoɓi tigui rutto kadi yettami mantami jarami wiyami Allah jarama mi weltima eko mbaɗanɗami ko
taw ko yoɓi kalis mum kadi wallahi ɗum ɗo ala fof ko ɗum foti weldemi kanko Amadou Guisso min baddi ɗum machallah kadi mboɗo wadda ɗum e heewɓe sahaa fof mi ñootana neɗɗo taw ko yoɓi kalis mum ni rutto kadi woni mantude mi wiyam vraiment mi weltima ɗum ɗon vraiment e ɗum woɗɗa e ɓerdam nde e ɗum woɗɗa no feewi e ɓerdam nde kadi joomum ko joɓɗo kalis mum yo ñootani ñootana ɗum kadi welto ha nodduma vraiment wima weltima vraiment ɗum ɗon vraiment ala ko pondumi ɗum tayragal ngal fof guila puɗɗimi tayragal faade joni hande machallah duuɓi 30 pawɗi 32 machallah ko guel ɗo gueɗel gandanɗa hoorema ɓuuri weldemi wallahi ɗum noon Seydi Sarr Allah jarama yo Allah yoɓ moƴƴere allahumma amin ya rabbi ya rabbal alamin gollana neɗɗo golle o yomma golle ɗen beelamo o wima a jarama o welto ɗum ɓuuri welde laabi million gollana neɗɗo golle o yeeɓa golle ɗe o haalan haydara silence o welatama a jarama Seydi Mbaye golle ma jooɗi peewi yewtere men ari ha ɗo henna Amadou Mbaye noon kala jiɗɗo jokkodire mum batta ko 00 222 46 85 23 44 to leydi Mauritanie o jooɗi Nouakchott 00 222 46 85 23 44 Amadou Mbaye konngol ma mbaynigo hankkadi ni eyyi ko mbasiytoɗen bandiraɓe ɓe mbasiytoɗen ɓe tan koye jangde saabu jangde haɗani tan e jangde école yeewa exemple e am nde gaccumi école nde ko ɗo nangumi direct par ce que mi nanggano ɗo mboɗo wawno nanngude banggue goɗɗo taw moƴƴani mboɗo wawno nanngude guyka walla e triyandude walla gueɗe mbaɗe noon donc mbasiytomi bandiraɓe tan surtout sukaɓe aroɓe less ɓe mbasiytomi mbi tan koye jangde kala ko neɗɗo jangdi ene moƴƴi kala ko neɗɗo jangi ɓeydat ɗum tan e min mi jangi Qur'an kono mi janggani Qur'an nde gonmi suka tokoso ala janggirmi Qur'an ko mangu nde jangganmi Qur'an taw mi dañi duuɓi 40 machallah kadi fa tabarakallah machallah mi janggumi ɗum mi dañi hen hisbaji 4 puɗɗorimi ko ba machallah ha hande mi dañi hen hisbaji 4 e Qur'an machallah yaw kadi jangde wallat tan mbasiytomi yimɓe tan koye jangde yoɓe janggu koɓe mbawi janggude foof yoɓe janggu taw tan ne moƴƴi soko école mum soko meccal mum kala ko wawi wonde yo jangge tan yaw gueɗel gongel nguel wonɓe commerce e ɗeɗon gueɗe mbasiytomi ɗumen koye publicité ji toujours yoɓe lance vision mabɓe ko neɗɗo waɗata commerce ne waɗa tableau e damal atelier mum ko ɗon puɗɗiɗa lasde vision ma to mbaɗɗa tableau ma e damal ɗum ɗo ma binduɗa hen ko ɗum ɗo jeeyami walla ko ɗum jeeyami ko ɗon puɗɗiɗa lasde vision ma donc neɗɗo oto arrête jamais e lasde vision mum e lasde produit mum ɗum ɗon wona mowmow wona ɗumininde ala koko mbaɗata ko jiɗɗa e yaara yeeso donc ko mbaɗata ko jiɗɗo sa yiiɗi yaara yeeso ene waɗi peeje mum no mbaɗirta donc ɗeɗon peeje a fotani faltade ɗum ɗon wona mownikinare wona haydara ala ko yidde tan ko mbaɗata ko yo yaaru yeeso ɗum noon vraiment on beltanama Allah jarama on jarama kala ko gandanɗa hoore ma ko kalmi ɗo ko gandanɗa hoore ma ko hawrani e noppi heɗotoɓe ɓe yoɓe gandu ko yam woni kala noon vraiment koɓe keeɓi hen koɓe naftoro yoɓe gandu kadi wona min ko Allah longinimi ɗum noon Allah jarama on jarama Sar Abdoulaye Sarr Allah jarama yo Allah nowru pulago yeeso yo Allah nowru ngal ɗo buuɗal yurmede yeeso Allah jarama mi salmini kala tawteɓe ɗo e kuuɓal assalamu aleykum wa rahmatullah Baba
jewo koye mo bonnani gardema ndare demben maɗa binta seydi jobo Allah de andi to mettani waɗi liido busoni a jarama Ahmadou Mbaye makam Couture golle ma jooɗi peewi min beltanimama no fewi musidɓe tedduɓe hettotoɓe yewtere men buuɗaliru mede jarika men talata hande eɗen gone 13 lewru janvier 2026 yewtere men buuɗaliru mede hande koɗo men ko Amadou Mbaye makam Couture on kelima ko haali ko ma on ƴoog hen ko heewi guila to cukkaku makko ɗo rewi haw yettiɗo yarata joni neɗɗo ko développement ɓolo neɗɗo ala ko wawa ko battuɗa haqille kono kadi neɗɗo ma jaɓa yillade e liggiyaji tokosi kewɗi towɗa jinnama ne mbaɗa neɗɗo ko ma yiɗa jinnaɓe mum yiɗa hoore mum jogo fandare jogo yiyande nde wawa ƴellidde ko Allah waɗe mum ko jiɗɗo jokkodirde Amadou Mbaye makam Couture noon to leydi Mauritanie o jooɗi Nouakchott mbatta ko 00 222 46 85 et 23 44 musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno yewtere men hande buuɗaliru mede ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr gorko moon Ndulumaji wonno koɗo men hande ko Amadou Mbaye di makam Couture gorko mo Dungari Diaw walla nawtamo hatoluk sayba gorgol hande jooɗi to Nouakchott to karallagal to ko Saydou Abouba moluk sayba gorgol ketki malaki jaam yo jaam Allah ñalane musibam tedduɓe